Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortoke ɓe deydey tindinoje meɗen jugo en bayri seɗɗa ko warta balɗe 3 yahugo 4 en gaɗayi vidéo ɗuɗɓe nder moɗo ɗo sinka. Miɗo matina min ɗon no sukli sogorlaji waɗi kayru, kanjum waɗi min bayri waɗugo vidéoji ngam ɗo min ɗon toro on yafuye. Non tindinore nde gara en tindai hande ɗum tindinore deydey ko larani hala WhatsApp, ɗum deydey ƴamolgol ɗuɗɓe nder moɗon pe'inantami e ɗon gida be saɗirmaji man ko larani hala connexion. Yimɓe fere mbiyami yake fere soda connexion, dalila naftira connexion mai ko ha Facebook, ko ha YouTube, ko ha hunde fere ni, sai a tawa aɗo mari groupe ji ɗuɗɗi ha WhatsApp, sai a tawa deydey message ji gaɗa ko jippago ha WhatsApp maɗa, message ji man tan ma deydey ko jippoto ha groupe mai ɗo, vocal ji ɗi gaɗa ko maɓɓitago, ɗi keƴi ko ɗi timminanma connexion. Yake fere a tawa goɗɗo soda connexion je ɓurai ko je 500 ko 200 ma to hakkilayi, ngam ha o lara hunde fere ta ha internet, ha o yaha waɗa recherche hunde fere ko ha internet, ko ha Google, ko ha Facebook, ko hunde fere ni, sai a tawa message ji jippotoɗi ha WhatsApp mako tan ma o hultoran sodugo connexion mai, ngam o andi message ji mako ɗi o mari ha WhatsApp mako to ɗi puɗɗi jippago ni ɗi timminanaymo connexion mai ɗo. To lawol ngol o tokkata o darna message ji mai o haɗa ɗi jippago be hoore maji, ta ɗi jippota message mai wara sam sam. Dalila min mbi'a cuha min gaɗa nen tindinore man ɗo. E non bo to a mari haje darnugo WhatsApp maɗa ga accita huwugo, a mari haje a yiɗa himɓe ngima an ligne, jotta kam a yiɗi a connecta a nasta Facebook ko babal fere maɓɓita connexion maɗa ko YouTube, amma to a maɓɓiti connexion ma ni a andi hollan himɓe wane o ɗo connecti o ɗo an ligne jotta e ko nandi be majum. To a mari haje darnugo ɗum warta tama a naftira be WhatsApp ni, to tindinore mai ɗo min gari min tindina en hande. Ngam mai ɗo tamin bondana en wakkati hani dillen gen deydey no ka tammi salorago. Amma hedde ko mai ɗo ƴami meɗen ɗi ƴamainoɗen, ƴami ɗi sakafa en mbi deydey en pe'inai ƴamol, hani moy fu habda fonda deydey yi'a to nangino dole sai to jabake ƴamol ngol mai ngol ƴameten kam wawan jabago ngol na, deydey heɓa ɗum ɓeddana en andugo kujeji goɗɗi ɗi en andano, ɗi andunoɗen bo ɗum ɓedda siftinorgo en deydey kujeji man ɗo. Ngam mai ɗo ƴamol ngol en ƴamata hande mi yiɗi mi ƴama en wuro toye woni capital économique lesdi Cameroun. Wuro toye woni capital économique lesdi Cameroun, hakkunde gure tati ɗo. Numéro 1 Garwa, numéro 2 Yaoundé, numéro 3 Douala. Miɗi on mbiyami hande hakkunde gure tati ɗo wuro to on woni capital économique lesdi Cameroun. Ngam mai ɗo min tammi hokkugo en jawabu lattiɗon sahihi, ma bo mi jawabu labɗum mai ɗo ha nder ha ragare vidéo mai ɗo. Amma hedde ko mai ɗo moy fu habda diga jotta ko nani ko min nani deydey ko mi wolwi ɗo, o habda o waɗa commentary, o winda ɗum wuro ngoywo, ndiyen o hefta na o heftata, to ɗon no andi ma o winda, to anda bo o fonda sa'a mako yiwugo deydey ko o hefta to nangino ɗum dole sai to o repondi jawabu o repondi deydey question je min posini man ɗo. Mi tammi on paman en sakiraɓe, ngam mai ɗo e dille nder vidéo mai ɗo gen deydey tindinore nde wiɗen nde tindinten no nde tammi salorago. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo less ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai on mema ngel dow, to ɗon hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gejjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata deydey vidéo mai ɗo ngol fottani on. Ta gejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogo on vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Yawwa sakiraɓe arande man ni to en gari en nasta ha deydey nder WhatsApp meɗen, amma miɗo matina deydey tindinore nde nde mi tindini isin lawol ngol a tokkata a darna message ji mai ɗi acca warugo, ko goɗɗo wanima message ɗum warata ko nandi be majum mai ɗo. Miɗo matina sai ha isin WhatsApp ji GB WhatsApp, yo WhatsApp, WhatsApp please, ha isin WhatsApp ji mai ɗum waɗata bana deydey ɓe naftira be WhatsApp Messenger ko WhatsApp business ɗum watta ha deydey téléphone ji maɓɓe. Yawwa mi tammi on pami ha WhatsApp GB WhatsApp, ha yo WhatsApp, WhatsApp forward e WhatsApp please mi yiɗi wigo banni. Ngam mai ɗo nda WhatsApp an ɗo ɗum WhatsApp GB WhatsApp, hanga on min naftirta, hanga on deydey mi tindinirta en. To jotta mi tammi on dari nda mi nasti ɗo, jotta to en darai no nda bana ɗo babal message ji groupe ji am, nda groupe mi tammi on dari groupe tan miɗo mari ko watta 173 groupe temere be capanɗe jeɗiɗi e tati. To ɗo jotta to mi numi ha mi soda connexion ɓurai 200 ko 500 ni, mi andi to mi neɓi no mi connectayi ni message ji jippotoɗi ha groupe ji man tan ɗi keƴi ko ɗi timminanayam deydey connexion mai ɗo. Jotta to mi wartayno bana ɗo nda message ji je groupe wa ngata, nda message ujunere be temerre ɗiɗi be capanɗe tati e jego'o message ji ha groupe mai tan, nda groupe ji mai ɗiɗi ɗuɗi wane. To mi wi mi sodi connexion halkal ɓurai 500 ko 300 ni, to hakkilayi
message mai ma ɗi jippotata ko connection an timmi. Jotta anda bana message am dede message ɗi himɓe gerbani am kanji bo message mai kanji ma ɗi ɗuɗi seɗɗa, message mai ɗi pamɗai, message 150 to isim man jotta mi yiɗi mi soda connection bo amma mi yiɗi connection je mi sodata mi waɗan recherche hunde fere ko ha Google ko ha Facebook ko nandi be majum, lawol ngol mi tokkata mi waɗa mi darna message je groupe ɗo ɗi acca jippago ngam ta ɗum yarana am connection. Ngam mai ɗo to a mari haje waɗugo ɗum mai ɗo banta mi tindini on ɗum watta ha WhatsApp Messenger ko WhatsApp business ha GB WhatsApp ko yo WhatsApp ko nandi be maji. Ngam mai ɗo sai a wara nda ha ɗo mi cappanen ha alama kungel ɗum genta banta wifi ɗo mi tan mi lari ngel, amma hedde ko non ma accu ha mi herɓa message heɓa tabbitino ndaro jotta mi nasti nda dede dow numéro ha am kaɗo ɗo. Jotta to mi warayno mi winda message fere ni mi winda hunde fere tan mi yerɓa mi tan mi on ndari nda message mai ɗi dilla ɗi mai ɗi mi yerbita ɗum ɗo e ɗum dilla. To jotta to mi wurtotono mi wara mi activa kungel ngel mai ɗo je mi holli on mi wi on mi dede ngatanon hakkilo mai ɗo kungel banta ngeton banta wifi man ɗo nda alama kungel mai ɗo dangu ɗo mi waɗanta en alama banni dangu ɗo mi tan mi on ndari ha mi waɗani alama hunde bo ɗum ɗo dow magel tan a warata mema. To a wari sai a mema dow magel banni, ɓawo to a memi dow magel banni to a larayno dede bindi ɗiɗi ɓe bindi ɗo ɓe wima avertissement jotta kamɓe ɗo wima to a activi kuje ɗo fa a fotai a yerɓana goɗɗo message ɗum yaha goɗɗo bo fotai yerɓanima message ɗum wara ko yerɓanima message ɗum warata wakkati mai sai to a désactivi ɗum. To a activi ɗo mai ni wala mo foti yerɓanma message ɗum wara an bo ga yerɓani goɗɗo message ɗum yahata. Yauwa to goɗɗo yerɓanima message mai ni ɗum dilloy ha mako kam amma an ɗum warata ha maɗa sai to a désactivi kuje ɗo mai. To a yerdake ni sai a waɗa dow alama ha ɓe windi ok ɗo tan, jotta to mi yerdake ni sai mi clica dow alama ok ɗo tan. To a yi ɗum no ɗum waɗi to a clique dow ok ni banni ɗum waɗi ɗum tawa ɗum waɗan recherche ɗum lorto jotta mi tan mi a yi ɗum lortoake to ɗum lortoake mai a yi'an kungel ngel mai alama wifi mai ɗo ɗum waɗi banta ɗum bare ça veut dire que connection huwata ha WhatsApp kam. Jotta to mi warayno mi winda message dede ha dow ha ɗo mai ha mi windira message jotta mi wara mi waɗa mi yerɓa hunde fere a yi'an ɗum yahata mi tan mi on ndari nda ɗum ɗo mi yerɓi ɗum yahata mi tan mi on ndari mi yerɓi ɗum yahata ɗum pat majjum ɗum yahata. Amma to mi wurtotono WhatsApp jotta mi yahano mi nasta dede hunde fere ko bana YouTube jotta mi warayno mi ɗaɓɓita nda YouTube ɗo ɓawo to mi nastano nder YouTube waɗan recherche jotta accu nge ɗum waddani mi tan mi on ndari YouTube nda ɗum ɗum waddi kala ha mi yahi fu vidéo ji mai ɗi maɓɓito mi tan mi on ndari ɗum pat majjum e ɗum maɓɓito. To bana YouTube kanjum ɗum maɓɓito to Facebook to mi nastano Facebook ma wawan nasto mi wawan larugo dede ko mi mari haje larugo dede ha nder Facebook fu mi tan mi on ndari nda Facebook maɓɓitake mi ɗo lara publication ji himɓe amma WhatsApp ɗum huwata ko waɗi ngam mi darni WhatsApp mai ɗo ni tan mi on pami sakiraɓe ngam mai ɗo on dede e tindinore famarde nde min mbi'a cuwa min gara min tindina en. Yawwa sakiraɓe dede ko larani ƴamol ngol min ƴami en wuro to woni capital économique lesdi Cameroun hakkunde gure tati ɗo min mbi en arande man ɗo Garwa, deuxiéme man bo Yaoundé, troisiéme mai bo Douala. Ngam mai ɗuɗɓe nder moɗon bindi woɓɓe kefti woɓɓe fere bo keftayi. Ngam mai ɗo capital économique lesdi Cameroun ɗo ɗum Douala kanjum woni dede jawabu sahihi ma bo mi wi'a ƴamol mai hangol woni ƴamol lamgol jawabu laɓɗum kadi. Yawwa Douala kanjum on woni capital économique lesdi Cameroun woɓɓe fere pamai to hakkilai bindira dow Yaoundé kam kanjum woni dede capital lesdi Cameroun amma capital économique ɗo ɗum Douala woni capital économique lesdi Cameroun. Mi tan mi pamani am sakiraɓe ngam mai ɗo mi yetti dede ɓen waɗɓe commentary e dede ɓen waɗɓe like fu on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adama Haruna. Wassalamu alaikum.